Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moni roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗo mboros wawa hollude en caggal jaam tumo e leydi meɗen Sénégal e Afrique foof no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma mbanimba debbo pullo debbo mo daara halayɓe mi salminimo mi salmitimama e oɗo subaka moƴƴo malaɗo sikkala ko wiide allahumma amin e namdade no mbaɗɗa e korka yaaha e gartaji ɗi surtout kono kam mi sikkini saɓori par ce que Dakar wulani no fewi noon tigui Amadou Moussa ko mbiyanmi ko tan ko mbimi Dakar kam ɓe min cuusa woyde korka par ce que hawri ɗum hawri koye korka promotion ma taw waɗi ɓe mbiyata ni te dow ne wuuli nder région ji ne wuuli jaw Amadou te Dakar kam goto fof ne andi Avril jagal no fewi ɗum noon Aissata ko salmitarema no mbimi ni e wiide allahumma amin e duwuji maɗa kono kadi calminal meɗen tengtuɗi tedduɗi fewde ɓe ganduɗa kañumen goni yeeɓiyankoɓe men wattuɓe hakkillaji mumen e ko mbatten ko jamma e ñalawma subaka ekkikiɗe foof de ko gam humpitade ɓe cuuɓi ko ayaw Piindi TV kono kadi e plateau mabɓe ɗo ɓeɗo jaydeji eɗen mbiyaɓe e oɗo subaka Allah moƴƴo malaɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande hande Aissata ene jiiya ko ɓuuri tengtude no wayno ko ɗeɗo leɗɗe ɓe mbiyanna poɗɗe naggade ɗo e leydi meɗen Sénégal alhaali majje de ha hande ene jokki artude e nder roɓino jayreji kono kadi e fannu politique woni dawrugol e toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa ene tawe hen gueɗe korka ummade Fouta e Dakar ha yetti e coftal balɗi foof de inana tawe e nder jaydeji min e oɗo subaka hande jayde enquête ko loski ko noon tigui Aissata nden ɗon wi ko naggal ɗeɗo poɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko toon to padduwa nagga to ɗen poɗɗe de ko kaɗaɗe jeeguɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko tuuma muye kono kadi e nder tuuma muye holno ɗum famorto ɓe garti caggal nde duwano lawƴuno juuɗe muɗum haalaɓe fanno ɓeɗo ɓe ganduɗa kono dirteɓe hono DPM kañumenne ene wayno de diwti kala tuuma muye mo ganduɗa ina fawe e dow mumen e oɗo saaha hande professeur Yérim Diop kañum de woni directeur on ɗon DPM holliti wonde ne wayno kamɓe de ala foof ɗoɓe dokki yamirore walla ni ɗoɓe ha joni dokki ɓen ɗon ko yewti koye on ɗon fannu avocat ji ganduɗa ɗi noon ko principal woni ɓen ɗon tumaɓe eɓe ganduɗa kay kañumen cuuti hen konngudi garti e fanno kolliti wonde hay médicament ji manam hay poɗɗe gote tawno ko ɗin ɗon carton ngaji ne wayno kay ko tuuma muye walla mbiyen ko ɗum complot fawa e dow ɓen ɗon golloɓe walla ngal ɗon gololgal ngal leydi chinois e on tuma noon ɓe garti e ko ɓuuri yaajine tawi hello joyi e nde jayde witende enquête jayde vox populi nden ne arti e fanno ene wayno ɗin avocat ji ɗe haalloji mumen tawete e nder jayde enquête ko hono kan haala tawete e jayde vox populi maître Elas Diouf kañum woni goto e avocat ji ɓe ganduɗa ko tumaɓe e fanno ko yewti e ɗin ɗon poɗɗe naggade toon to padduwa kanko mo ganduɗa ko maître Elas Diouf noon holiti wonde de nden ɗon haare nde wona weeɓore saabu kay ɓe paami gueɗɗe ko ɗum complot no wi en hono no wiiri ene wayno de maɓe mbambu on ɗon combat woni nden ɗon haare e yeeso ñawore leydi meɗen Sénégal e won tuma noon o ñiŋi jagoɗo tambiɗo gueɗe celal ɓaɗe leydi meɗen Sénégal mbo wi ene wayno ɗum ɗon ko ɗum crime kanko maître Elas Diouf noon o waɗi ko namdal holko woni crime ɗum ɗon woni ko haali e nder on ɗon conférence presse mbo yuɓɓinno o arti noon e wiide wonde foof de rewɗa ɗon tan ko yidde wadde complot fewde e ɓen ɗin ɗon chinois ji kanko mo ganduɗa ko maître Elas Diouf noon e wondimo kala ɓe kolliti koɓe daratoɓe lang ɓe daranno ha joni hujji kanare ɓe ganduɗa kañumen goni nanguiraɓe ɗen ɗon poɗɗe kaɗaɗe jeeguɗo e leydi meɗen Sénégal tey Elas Diouf jayde l'observateur joom dossier ji jiiɓiɗi ko noon tigui Aissata nden ɗon jayde ari ko e dawrugol e oɗo subaka hande natal maw leydi Macky Sall ɓe gaari koye joggal makko ko wiyete ko hono affaire publique et politique woni tan gonka ha joni leydi ndi hani e gueɗe dawrugol muɗum ɓe mbi tan de ko Macky Sall oɗo saaha hande nana e taaɓe kese gam waydude yogo e gueɗɗe ɓe mbi tan de ko ganduɗa ko woni to liggoto to banggue hono ko wiyete pression woni heñare hani e fadde ko wiyete ko jencude woni résultat foof de ene tawe hen e wotum noon ɓe mbi to banggue dawrugol noon alay saago gueɗe ɗe kala mbaylo ɗin ko guuɗi ene jokkiti hello tati e nde ɗo jayde witende l'observateur caggal lobso jayde las rewi hen nden ɗon ari e ko yewti konguɗo o biteɗo wal jojo Ndiaye ɓe garti walla mbiyano arti e sumgoji local paaɗi arde kono kadi e dialogue national hani e troisiéme mandat kanko wal jojo Ndiaye noon
noon o suuti konnguli kono kadi o yonnani hay seeɗa darde ɓe ganduɗa ko waɗoɓe dawrugol ɗo e leydi meɗen Sénégal o wiide eɓe ganduɗa ko worɓe hutortoɓe to banggue guesa dawrugol ba o holliti wonde de oɗo saaha hannde jiyata ko woɗɗi ko jii ko woɗɗi foof tawata ko ceeɓedi kiine mumen kono ɗum ko warti wiide wonde ina wayno oɗo saaha hannde mo kalaten ko joomen jiyanɗe dabɓe ɓen ɗon waɗoɓe politique kañumen de battinto ha joni wiide biyoje bonɗe to banggue ƴettoje walla ni ñiŋoje bonɗe ko gonɗima ko jajine tawe e hello ɗiɗi e nde jayde las quotidien jayde quotidien le quotidien nden ɗon Aissata no jiruɗa ni ko natal ganduɗa ngal ko bus juɗɗo Dakar Fouta yidde wiide de oɗo saaha hannde ko korka ngulka jaw tawete e ɗin ɗon nokkuji ɓe kolliti wonde noon jeeyi sababu yimɓeɓe mbaɗata ko cente cente ummade toon to Fouta ene gara ɗo e Dakar ɓe kolliti wonde noon ko ɓuuri hen ko teskede hikka ko sukaɓeɓe ene wayno kañumen goni e foɗodirde mawɓeɓe ko yutti e place uji ɗi e nder ɗin ɗon bus uji tawi fandare nde de ko ummade toon to Fouta e oɗo saaha sababu ne kinɗon nguleki nen doga ene garat ɗo e lamorgo ngo Dakar tawi ɗum ɗon hewno yiyede koye mawɓe no diri hono troisiéme âge en kañumen kewno addede ɗo e Dakar gam goɗɗine kinɗon nguley kono ngol lawol gueɗɗe koko benciti ko sukaɓe goni e dogde ɓe gandi en noon jeeyi on sababu ko rawane tawi kan noon korka hawruno ko e confinement hay goto heɓani ummade toon to Fouta e on tuma noon oɗo saaha hande ɓe mbi koɓe deggodirta korkaji ɗiɗi aɓe koora toon to Fouta sababu ne kinɗon nguleyki Aissata jeyde guendiri e le soleil nden ɗon waɗi ko nate walla natal ganduɗa kay ko on nayyi walla mbiyen kolce noɓe mbiyata ni e ganduɗa yidde haalde ko yutti ko e guykaji ɗi ganduɗa ko guykaji e jawdi mbiyen toon to nokku mbiɗen hono département Goudomp ɓe kolliti wonde noon ko ɗum gueɗɗe ganduɗa ɗe ko teskade toon no fewi jeeyi sababu noon ɓe garti e darde ko ganduɗa ko kañum woni force de l'ordre et de sécurité gam kay rentinde doole mumen haɓade fanno saabu kay ko hunde teskade no fewi toon to diwan mbo Goudomp caggal le soleil jayde stade coftal ɓalli udditama hono no kala subaka Aissata hande noon jayde ari koko yewti ko e natta ɓeɗo nayo ɓe ganduɗa hande ko Karim Benzema Lionel Messi Cristiano Ronaldo e Sadio Mané yidde artude ko wiite ko hono Super League mbaɗa andi mayen garten ko ɓuuri yaaji aljuma paɗo so Allah jaaɓi saabu eɗen gandi oɗo saaha hande gueɗe ɗe koko gaddi fitnaji mawɗi to banggue toon to Europe hani e nder FIFA yidde wiide noon ne wayno ko ɗum ɗon de ɓeɗo gaari ɓeɗo dañɓe gaari heɓtude e juuɗe wasɓe ko ganduɗa ko woni on ɗon football ɓe kolliti wonde noon ko ɗum crime manam ko ɗum ha joni caɗele mawɗe wonande football windere nde yimɓe heɓe noon cuuti hen konnguli ko wayno Ander Herrera ko wayno Bruno Fernandes Gary Neville Lucas Podolski hani e Luis Figo ɓe kala konngol mabɓe ene tawe hen mayn garto hen ko ɓuuri yaaji e kabaruji men paaɗi ha tengti aljuma e won tuma noon ɓe garti kamɓe jayende ɗe ganduɗa nde ko stade eko yewiti e José Mourinho gonnoɗo keblinowo kippu mbo Tottenham ɓe mbi tan de ko gasi on ɗon spécial one ɓe diddimo ɓe guittimo toon tigui e gardigo on ɗon club ɗum woni ko jayande fini dawi oɗo subaka nde Aissata ɗum ɗo wonno ko tongude kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa en jokkata ha joni tan e roɓɓindu jaydeli meɗen caggal nde min totti on ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi garen tan e banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo Amadou Moussa gueɗe rendo noon hande yeehi koye haalta koye nguleki ganduɗa nani e nder leydi meɗen Sénégal ha tengti toon to ganduɗa woni diwan dowri ndi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa muusi kono kadi Amadou ko ɓuuri jokkude ɗum woni coupuraji courant ganduɗa nani ƴewtinda toon ha oɗo saaha yete hebde toon ni hayre glace woni ko ganduɗa yete weeɓani te goto fof ni andi so hoori ha kikiɗe ina yiiɗi yarde ko ɓuuɓi ha ayi tengte hewɓe nani gummo toon to ganduɗa woni ummade toon to diwan mo Fouta arde ga e Dakar kono noon Amadou ko wiideɓe tan sooɓe gaari e Dakar ha julde yonti yoɓe jooɗo kam ɓe yoɓe jooɗo ɓe juula ɗo ɓe gonda men yewende voilà ɓe guittana men kam yewende kono so tawi ɓe garat Dakar so julde yonti kadi ɓe koota ɓe goppida men e yewende ɗum ne welani Aissata gonɗa koye mallude kono ala probléme mboɗo andi mo mallata o nan hettima kadi o faami ko kalata ko ala basi Aissata en tout cas ko hunde ganduɗa nde ene teska no fewi ko kalɗa ko to banggue
ngakkere on ɗon glace aɗen gandi nguleyki wonki toon kadi paamen tan so tawi wi ɓuuɓol hannde nder leydi sénégal mataw ko dakar tan hay sa yeehi ɗo e thies ene wayno matin kiɗon nguleyki wadde firti ko nder leydi ndi fof hannde ene jogui nden ɗon saɗede mawde kono kadi Aissata min mi nayoto to banggue glace to kono kadi mi nayoro to banggue ngakkere ndiyam hannde diwanuji ɗi fof e nder sa daari ko ɓuuren ko hewde hannde yogoye guure yogoye diwnuji en jogui caɗele ndiyam te kadi koye korko wona bon yoñi tan kuppiraji kuuraɗi ganduɗa ene kuppa jojo fof walla ni ene kuppa ko tolne waktuji limtinɗi yimɓe keɓata glace ko manam ko poftori surtout so tawi taaƴi kono kadi yanti hen ngakkere ndiyam ɗam wadde firti ko hunde yonan taw Aissata ha teng to banggue courant o normalement so tawi oɗo saaha heedi walla saaha o ɓattima gueɗɗe ene ponno sembinede saabu wonto jiita guure ɗe ganduɗa ni courant ene doga 24 heures sur 24 Aissata tawi o wawa forminde hayre glace wotere ɗum ɗon waɗi ɗum ko probléme o mi anda ko baisse tension wiyete mbiɗa sikki firti ko ɗum ɗon woni ko teskay to banggue Senelec wadde laamu ngu en tout cas ha tengte tambiɓe to banggue kuɓɓam ɗam ene poti yurnitade ɗum saabu ko tampere mawde oɗo saaha hannde korkan way wuldini neɗɗo o ñalla hoorde déjà tan ko mbarñata ko ndiyam ma nana yalta kono kadi goddol ma ngol ko yorata ko so tawi taaƴi jiɗɗa vraiment sa heɓani ɓuuɓol kam gummingol e asman Allah o keɓa ɓuuɓol ngol ganduɗa ngol ko ɓuuɓol ngol ganduɗa inana fewna e frigo ji kono ɗum ɗon hannde koko ronka guure kewɗe en jogui ko ɗen caɗele te ɗum ɗon jeeyi sababu pour keɓa hayre glace hannde e guure ɗe il faut jaltina ko tolni ko famdi foof temedere malla temedere nogas pour mbawa heɓde hayre wotere glace ɗum ɗon Aissata vraiment ko hunde ganduɗa ɗum yonnaka no fewi kadi ko ɗum tampere mawde vraiment wonande yimɓe ganduɗa enen tawi toon to diwnu nder leydi Sénégal noon tigui Amadou Moussa te koko ganduɗa noon ɓooyi ɗo wona hikka tan kono ko ganduɗa ɓe ɓooyi wurde ɗum kala gonɗo ɗo hannde ina andi dawri ndi no tampirta pour heɓde glace walla ni dañde glace mo ganduɗa koko formi saabu a jiyat joguiɗo siwo muɗum Amadou Moussa soodoya glace haɗa yettade tawata ko glace sayi ha laaɓi te ɗum ɗon fof ne koko ganduɗa ene muusi goo neɗɗo sooda ɗum ko séeri ɗiɗi sene ara addata ni hayre glace kono addata ko ndiyam tan ɓuuɓɗam ne wawi wiyede walata ni pour yimɓe mbawa hutorade ɗum no jiɗiri ni ɗum ɗon ne koko ganduɗa muusi banggal gongal ngal Amadou Moussa woni manquene ndiyam ɗam wona tan toon wona tan dawri ndi ni hannde ko guila ɗo e wuuro lamorgo ngo fuɗɗori Amadou Moussa hannde yimɓe nana goya ndiyam keɓata ndiyam no hannirta ni te hannde so wiyama ko mbiyannomi ñande foof so wiyama hannde yo yimɓe jokke laaɓal gona e laaɓal te jiyata ko ganduɗa ko kañum woni ko adi e banggal laaɓal woni ndiyam ɗum ɗon ne muusat saka noon ne dawri ndi ɓe ngala ndiyam jonɗam ɓe jiyata ndiyam ko ganduɗa wiyete l'eau potable ndiyam laaɓɗam koko ganduɗa ina muusi hannde ina foti darane ɗum ɗo tolniɗen ɗo hannde ɗo jamanu o tolniɗo technologie tolniɗo Amadou Moussa hannde Sénégal fotano dañde probléme ndiyam caɗele ndiyam hannde fotino ummade ɗo ko ɓooyi kono noon mata koko ganduɗa tan ñande fof watte ko second plan ha yettiɗo hannde kono noon ne foti ƴewtede ha yimɓeɓe daña gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa hannde kam ina jeeya ko nawata adunaji yeeso walla leydi yeeso woni banggal ndiyam e banggal courant Aissata surtout jinnomi haalde koto banggue courant e fannuji ɗiɗi goho koto banggue laamu ngu saabu mi wi Sénégal yondinaki taw to banggue courant kono ayi Sénégal inana ƴetta courant ji muɗum ne rokka ko wayno toon to leydi Gambie ko wayno toon to leydi Guinée Bissau mbi sikki noon ko adi kada rokka neɗɗo yataw an a timmini c'est-à-dire so tawi kada hokka rawandu ñamde walla aɗa rokka ko ganduɗa ko gueɗel gongel ñamde kam yataw an haari ɓesgu ma haari kono probléme o woni ko Sénégal oɗo saaha mo kalten ene yiiɗi moƴƴirande hono ko jeeyi ko tawi gueɗɗe timmani taw ɗum ko gueɗel gotel to banggue laamu ngu gueɗel gongel ngel Aissata ko ɓen yeeyoɓe glace e galleji ɗi ko kalami ɗo ko kala fuutanke mbiɗa sikki ne andi ɗum won yimɓe ummotoɓe e to banggue to ɓuuri woɗɗude ko wiyete dowri ndi guure ɗe ganduɗa ɗe enana jeeri walla enana e waalo tawi ɓen ɗon mbawa heɓde glace no fewi jomumen tawi jomum ko commerçant ara noon jagga glace e wuuro ganduɗa ngo gonɗon eɓen jogui frigo ji eɓen jogui courant moƴƴo e on tuma noon ɓen ɗon aroɓe ne commo glace ɓe koɓe joɓata ko ɗum ɗon woni ko kanko jeeyowo sohli saabu ko manam koɓe coodata hayre nde ko ina seeri seeɗa donc noon an jeyaɗe wuuro ngo mo ala frigo mo heɓata glace o gara e makko wima glace gasi tawi harmi jeeɗiɗi o mowna resdi ɗon glace o pour en cas mo sabbo ummotoɓe dowri ndi so gari ko ɓen joɓata ko ɓuuri ko sembude manam sen dokki yeeru hayre nde ko sappo e nde jarata ɓe so gari coodata ko hayre capantati capannayyi donc kanko o yiɗata ko sabbade ɓen aroɓe
ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngummoto manam e gure ɗe pour ƴeewde ko yewti ko e on ɗon glace o wiya ɓen so ngari de ko 3 coodara hayrete ɓeeɗo ɓe koddumi ɓe ko hayre 10 te ɗum noon Aissata fotano wonde vraiment surtout tambiɓe ko yewte jeeygu ngu ina poti yurnitade ɓen noon potani haɗɗorane Dakar pour to banggue prix ɗi yoɓe jaayir leydi ndi ɓe ƴeewa ko woni toon ko par ce que yimɓeɓe ne tampi e saaha korka yimɓe kadi aussi ne cohli glace no mbimi ni tawi kadi koye prix mo ngannduɗa ko prix biteɗo ko prix abordable en tout cas. koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heɗono ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diat ñande fof wiɗon tan son jiiɗi mbaɗi ni walla wuttiji mbaɗi ni koye mawɗo création numéro ko 77 550 37 59